Simoore Isra, makkiyatun ko makkiyankoore, illa so wonaa, wa in kaadu la yaftinunaka, so wonaa oɗo aaye, ɗeɗo aayeeje maana jeetati, ɗeen maana ko madaniya, ko heddi ko ko makkiya. 110 ayatin, aw 11 aya, woni maana simoore nde waɗi ko 110 aaye, walla 111 aaye. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. بسم الله, en mballikini mi innde Allah, Arrahmani, joom yurmeende heewno huɓtidinde to aduna, Arrahimi, joom yurmeende heeraniinde julɓe to laahara. Subhaana, sanaade woodani Allah, Allah yiino on, asra, nawɗo, bi abdihi, e maccuɗo makko, leylan, jamma. Sanaade woodani Allah, nawɗo maccuɗo mum Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, leylan, jamma, min al masjidil harami, o itti mo maana nokku no wiya masjidil harami, ko woni maana to Makka ɗo, holto faari mo, ilal masjidil aqsa, tawde jama ɓurka maana woɗɗude, woni maana Baytil maana Miqdas. Allah yiino on jama, barakna hawlahu, o min barkin maana saraaji mum, bi simaari wal anhaari, linuriyahu, mbela hamin kolla mo kanko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, min ayatina, yogay maana kawisaaji amen, yogay maana hattana amen, innahu, no Allah, huwa samiu, kanko nano maana konngol mon, al basiru, jiyo maana golleeji mon. Ay al alimu bi aqwali nabi sallallahu alayhi wa sallam, kanko woni maana gannduɗo konngol annabi sallallahu alayhi wa sallam, wa af'ali, e golle mum, fa an'ama alayhi, Allah neemini e dow makko, bil isra'i, e royreede, al mustamiru ala ijtimaihi bil anbiya wa urujihi ila samai. Wa ru'yatu ajaibul malakuti, e yiide mo kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam, kawisaaji maana malakutu, wa munajati, e gunnondirde makko, lahu, wonande mo, Allah maana gunnondirde makko. Fa innahu sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo Allah ne haalana en, holno yahruno maana Makka, holno yahruno maana to Allah. Sahaa nde o yahata to Allah nde, omo haalana en kanko nelaaɗo, maana holno yaari. Qaala, o wi kanko nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, utiitu bil buraaq, mi addana maana ko wiyetee buraaq. Aywa, hono buraaq, dabbatun abyad, o wi ko daaba daneejo, fawqal himaari wa duunal baghli, ɓuri maana mbabba, kono yettaaki maana puccu, yada'u hafirahu inda muntaha tarafihi, o wi maana oɗon daaba, Allah e makko maana yaawde, kala ɗo gite makko maana pawi, ɗon maana koyɗe njaɓi ɗon. Fa rakabtuhu, mbaɗɗimi maana on daaba, fa saara bi, o yaade am, hatta ataytu bi Baytil Miqdas, haa ngarmi maana nokku ene wiyee Baytil Miqdas. Fa rabattu daaba, e on sahaa, tonngumi ɗon daaba o, bil halqati allati turbitu fiha al anbiya, ko annabaaɓe maana tonngiranno daabeeji mumen, tonngirmi ɗon daaba o, summa dakhaltu, on sahaa naatmi e nder maana Baytil Miqdas, fa sallaytu fihi, njuulmi ɗon rak'atayni, darɗe ɗiɗi. Summa kharajtu fa ja'ani Jibril, o wi maana njaltumi on sahaa Jibril ari am, o addani mi kanko maana Jibril, bi ina'in min khamrin wa ina'in min labanin, o addani maana ngendu ka wondi ɗon, heen ngendu kawel ene waɗi maana sanngara, ngel ngendu kawel ene waɗi maana kosam, so a welaama mbiya, o addani butolaaji ɗiɗi, butel maana kosam e butel maana sanngara. Fakhtartu labana, e on sahaa ko kanko nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, cuɓi maana butel maana kosam o. E on sahaa qaala Jibril wi, asabta al fitra, hannde a suɓɓiima diine l'islam. Qaala, o wi kanko nelaaɗo Allah, summa urija bi ila sama, nden mi yari maana kosam ɗam, e on sahaa min ɓenni, min ngabbi fewde asmaan maana aduna, kanko maana Jibril, nden min ngari asmaan maana gadiiɗo o, o honngi kanko maana Jibril. E on sahaa maleykaaji mbii mo, qiila wa man anta? Qaala Jibril, o wi ko min maana Jibril. Qiila wa man ma'aka, holmo ngonduɗaa? Qaala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Qiila, on sahaa ɓe mbii, wa qad ursila ilayhi, mbela o nelanaama fewde Allah? E on sahaa Jibril wi, aha, kanko de o nelanaama fewde e nootaade noddaandu Allah. E on sahaa maana on asmaan, ngal damal uddita. Nden dammal ngal udditaama, fa iza ana bi Adama, o wi kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, kanko haalata, o wi nden dammal ngal udditaama, o wi ɗon baaba Adama, baaba Adama farahhaba bi, o bismi kam, wa da'a li bi khayrin, o duwani kam maana kala moƴƴere, summa urija bi ila samai saniya. E on sahaa min ɓenni, haa min ngari e asmaan maana ɗimmiijo. Nde min ngari e asmaan ɗimmiijo, kanko maana Jibril kadi maana honki, ɓe mbi maana holi aan? O wi maana Jibril. O wi ko min Jibril. Ɓe mbi holmo ngonduɗaa? O wi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe mbi mate o nelaama? O wi ahaa, maana o nelaama. Ɓe nguddiri maana on asmaan ɗimmiijo. Kanko Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi, nden asmaan ɗimmiijo uddiraama. Fa iza ana bi ibnil khala Yahya wa Isa, bi ibnayil khala Yahya wa Isa. O wi to mi ɗon ɓiɓɓe ɗiɗo maana neene men. Heen gooto ne wiye Yahya, o ene wiye Isa. O tawi ɗon Annabi Yahya e Annabi maana Isa. Farahhaba bi, o wi maana ɓe bismi kam. Wa da'u li bi khayrin, ɓe nduwani kam moƴƴere. Summa urija bina ila samai salisa. E on sahaa min ɓenni, haa min ngari e asmaan tataɓiijo. E on sahaa nden min ngari e asmaan tataɓiijo, kanko maana Jibril, o honngi maana on asmaan. Ɓe mbi maana holi aan? O wi maana ko min Jibril. Ɓe mbi holmo ngonduɗaa? O wi ngonɗum ko Muhammad. Ɓe mbi mata o nelaama? O wi haa, maana o nelaama. Ɓe uddiri maana asmaan maana tataɓiijo. Fa iza ana bi Yusuf, ɓe tawi ɗon Annabi Yusuf. Wa iza huwa, nde hoyo kanko Yusufu, qad u'tiya, o hokkaama, sadal hasani, feccere maana e mbaadi maana njoɗndam. Farahhaba bi, o bismi kam kanko Yusufu. Wa da'a li bi khayrin, o duwani kam maana moƴƴere. Summa urija bina ila samai rabi'a. E on sahaa maana min ɓenni, haa min ngari asmaan nayaɓiijo, o honngi kadi kanko maana Jibril. Ɓe mbi holi aan? O wi ko min Jibril. Ɓe mbi holmo ngonduɗaa? O wi ngonɗumi ko Muhammad. Ɓe mbi mata o nelaama? O wi ahaa, maana o nelaama. E on sahaa won asmaan uddita, nden damal asmaan nayaɓi udditaama. Fa iza ana bi Idrisa, o wi taw mi ɗon Idrisa. Farahhaba bi, o bismi kam kanko Idrisa. Wa da'a li bi khayrin, o duwani kam maana moƴƴere. Summa urija bina ila samai al khamisa. E on sahaa min ɓenni, min ngabbi haa min ngari asmaan joyaɓiijo, kanko maana Jibril kadi, o honngi ngal damal. Ɓe mbi maana holi aan? O wi ko min Jibril. Ɓe mbi holmo ngonduɗaa? O wi ngonɗumi ko Muhammad. Ɓe mbi mata o nelaama? O wi ahaa, maana o nelaama. Ɓe nguddiri asmaan o, fa iza bi Haruna. O wi taw mi ɗon maana Haruna. Farahhaba bi, o bismi kam kanko Haruna. Wa da'a li bi khayrin, o duwani kam maana moƴƴere. Summa urija bina ila samai sadisa. E on sahaa maana min ɓenni, haa min ngari asmaan maana jeegoɓiijo. E on sahaa kanko Jibril kadi, nde min ngari e damal maana asmaan jeegoɓiijo, maana o honngi maana damal. Ɓe mbi maana holi aan? O wi ko min Jibril. Ɓe mbi holmo ngonduɗaa? O wi ngonɗumi ko Muhammad. Ɓe mbi mata o nelaama? O wi ahaa, maana o nelaama. E on sahaa maana ɓe uddiri. Nden maana ɓe uddiri, fa iza ana bi Musa. O wi taw mi ɗon maana Musa. Farahhaba bi, o bismi kam kanko Musa. Wa da'a li bi khayrin, o duwani kam moƴƴere. Summa urija bina ila samai sabi'a. E on sahaa min ngabbi, haa min njetti maana damal asmaan jeeɗiɗaɓiijo. E on sahaa o honngi kanko Jibril. Ɓe mbi maana holi aan? O wi ko min Jibril. Ɓe mbi holmo ngonduɗaa? O wi ngonɗumi ko Muhammad. Ɓe mbi mata o nelaama? O wi ahaa, o nelaama. Ɓe nguddiri maana asmaan o. Nde min ngudditi damal maana asmaan jeeɗiɗaɓiijo, fa iza ana bi Ibrahim, min tawi ɗon Ibrahim. Fa iza huwa mustanidun ila al baytil ma'muri. Kanko Nabiyullah Ibrahim, o wi omo ɓaggi e maana suudu wiyeteendu Baytul Ma'mur. Wa iza huwa yadkhuluhu kulla yawmin, o wi maana ndun suudu kala maana ñalawma ene ara e mayru 70 000 maleyka. 70 000 maleyka kala maana ñalawma ene ngara e ndun suudu maana juuraade. Summa la ya'uduna ilayhi, kala maana maleyka maana garɗo wonta ruttaade haa darnge daro. Nde ñande fof 70 000 maana maleyka maana ngarat. Ma keewi de. Noon, ɓe keewi maana haa no feewi kala maana ñalawma. 70 maana ujunere maleyka ene ngara juuraade ndun suudu, te ɓeen so ngarii, ngonta ruttaade, maana haa darnge daro. Kono ɗum ɗo noon, so a ruttii ɗum to bannge haqqille, so a ene heewi. Kono so a ruttii ɗum hay aduna, aɗa waawi wiyde maana heewaani, sabu gabbe maaro ñaameteeɗe aduna ɗe, haalanta e 70 000. Te kala abbere ñaamaani, wonta artu haa darnge daro. Walla yabboyi o tan, maana ɓuri ɗum heewde. Ko ñaametee e nder ñalawma, ɗum bannge yabboyi. Maana ñalawma, e ɓura maana million, maana liingu. Te kala liingu ñaamaama, wonta artu haa darnge daro. Wadde ɗum ɗo Ɗo ko huunde maana heewnde, maana to bannge Allah subhanahu wa taala. Kono haa paama to bannge hakkille, so a rutti ɗum e aduna, a tawat maana huunde nde wona heewnde haa no feewi. Summa dhahaba bihi ila sidratil muntaha. E on sahaa maana o wi min ɓenni, min ngari maana nokku ne wiyee Sidratul Muntaha, jaaɓi maana haatirde. Jaaɓi haatirde. Firti maana jaaɓi haatirde. Kala maana ko ummi maana dow, ko ɗoon maana haaɗata. Kala ko ummi maana les, ko ɗoon woni maana ɗo haaɗa. Hakkunde maana dow, maana e les. Alaa ko waawi ummaade dow, maana haa faami, haa ɓenna Sidratul Muntaha. Alaa ko waawi ummaade maana les, haa ɓenna Sidratul Muntaha. O wi nden min ngari maana kiin jaaɓi. Fa iza awraquha ka adanil fiila. Maana a faami, o wi belomɗi maana lekki ki, ene wayno maana noppi maana ñiibi ni. Wa iza samaruha, o wi ɓesnooje ɗe, kal gilali, ene wayno cakkaaji. Falamma ghashiyaha min amrillahi ma ghashiyaha. O wi nden hippi maana kiin lekki, maana ko hippata e bannge yamiroore Allah. O wi taghayyarat, ɓe njiimi lekki ki maana wayli. Fama ahadun min khalqillahi, wonaani hay gooto e tagoore Allah, yastati'u, ene hattani, yasifuha, maana sifaade maana kiin maana lekki, min husniha, e sabu njoolnda mum. Qaala, on sahaa kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, fa awha Allahu ilayhi, Allah wahayi feewde e am, ma awha, maana ko huunde maana nde wahayi. Allah maana wahayi mo kanko Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Denndaangal maana kala ko ene wiyee ganndal, Allah jippini ɗum e becce makko walla e ɓernde makko kanko Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Fuɗɗitaade farla e dow am, fi kulli yawmin, kala maana ñalawma, kala fi kulli yawmin wa layla, kala jamma e ñalawma, farla e dow am, 50 salaa, 50 maana waktu.